TV hokkata on série mon Seydi le fils du Khalifa. o musiba kam hanti yimɓe nan ɗo jooɗo kitare taw kaldata ɗum noon waliyasu billah joni noon gatiren haqqillaji no feewi ganden ɗum ɗo ko gueɗe aduna ndemal hayatu dunia laib ko gueɗe pankare tan gueɗe fijiri woni aduna en ligganto ɗon ko lahara yo Allah hokku en no tinirɗen ha liggoɗen alakhira kadi waɗa men minen yastami'una min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu yimɓe ngen julɓe ganduɗa hoore ma nanat haala kadi ina ndeway ka ɗon haala aɗa nande haala wadde ɗum kadi ne serti neɗɗo en nana kadi taw ne tiiɗi hoore noon kadi yo Allah dandan en heen ɗum noon haala ka noon fuɗɗo juutde mataw mbaɗen duwa ɓirɗen tinnade dewal Allah men ngal juuruji men ɗi jikkuji moƴƴi ɗi surtout jikkuji moƴƴi ɗi e kala noon neɗɗo jagani neɗɗo ɓernde yo tut ɗum junngo yafno ɗum so Allah subhanahu wa taala ma waɗ heen jaam no feewi inchallah mbaɗen fatiha wa salatul fatiha laabi tati kada ɗo filaaɓe jeenayi mbaɗen duwaw defa noon poftoy ɗum bisimillah اللهم ارفع عنا وعن المسلمين اللهم اجبر حالنا وحال المسلمين اللهم انصر عوراتنا وأمن روآتنا بجاه سيد المرسلين صلاة تفتح لنا بها أبواب الخير والتيسير وتغلق بها أن أبواب الشر والسخاوة والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام علينا وعلى المرسلين الحمد لله رب العالمين صلاة الفاتحة الله جبنا دراما هورم دي موسى بوي برنامج سؤال جميل ان شاء الله عندي دور ميور بسير ان شاء الله ان شاء الله kala yon tuma mbere ɗum ɗo ina yalta leydi meɗen Sénégal kanko mo ganduɗa ko piyaɗo en ji natal makko nani kanko tigi woni piyaɗo hay so tawi jinnama ko ganduɗa kam natal makko nani ne heptina woni kayɓe ganduɗa ko ɓen warɓe ɗen kadi kansude ha ɗo leydi meɗen nana waɗa hen non koye wirdimi andu sukaɓe ɗiɗo warɓe ɗe kadi kansude seydina ko Muhammad erago batten holno neɗɗo tinirte neɗɗo kono mum waɗ ɗum ni gam haalde manam ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa ene mbaɗa kala e saaha leydi meɗen Sénégal eɗen gandi hande e fiide heptude e warde woni ko wode ko barade tan o tampi on kam neɗɗo no waɗni neɗɗo holno neɗɗo timirte innamaade no waɗani Allah no horsinde ko innamaade yimɓe ngala ɓernde an neɗɗo dawa jippo dawa e jaam joni hay goto wawa dawde e dow jaam arta e dow jaam seydina Muhammad zeyda yi ɗum woni ko kalanoɗa joni nani ɗum woni ko haalde wawi fof rento ande so hulanma wi ka wali est ce que kala nde ɓi yalti haade mum artude galle taw ko ɓernde ma darima
ɗum addi hannde ngano mo no feewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen gandi kala e saaha leydi meɗen ko leydi laamadi kono kadi ko ɓuuri hen ko heewde hannde o ene wayno ɓuuri wawde nande ko hewti ko e ɓen ɓe mbiten ko manam koto banggue hilifaɓe diine noon mbawata hen haalde e on tuma men ɗum ɗo ene yalta leydi ndi e kala e saaha. Oui, entrez. Bonjour, commissaire. Oui, bonjour, ça va? Ça va bien. Mais ça, c'est quoi? Holko Minomon de 22h à 6h du matin. Hein? Yon légal ngal yon yedum. Yon bat sécuriser légal ngal. Wona ko Minomon. Et où est Moussa? Moussa kanko monti garde. Ko ni ko kanko monti garde. Va appeler Moussa way. Et nous goni. Nous go ligue. Non, mais c'est pas possible. Oui, allô? Ça va, Céline? Moussa? Non, maman, regarde. Mais un instant. Oui? Le commissaire te cherche, ça part à nord là. Ok, j'arrive. Ok. Alors, Abou? Bon, je vais te laisser, hein. Il y a le boulot qui m'attend. On se rappelle, ok. Ok, Adjaram. À très bientôt. Bon, Kismo. Oui, monsieur le commissaire. Yewtande no raɓɓitini fanni quoi par ce que déjà ko ngoni ɗo joni mi ñamani mi yarani par ce que wonko foti wonde ko fotani wonde guila no garmi oɗo commissariat dossier goto mo ganduɗa rek ronki tan rewde lawol mbiɗum tan jooɗi comme ça te min kala gan andini kam ko liggey te ni so continue liggeyam bonat. Monsieur le commissaire, je sais à quel point ça vous stresse. Haalamay téléji, haalamay radioji, mbeɗa andi fof. Te fotani wonde. C'est pas normal. Combien de temps et dossier goto mo ganduɗa hein crime yen e ko gueɗe ganduɗa vraiment c'est pas normal. Bonjour. Vous m'avez fait appeler? Oui. Ok, je vois. Bon, de 18h à 6h du matin, jinmi ko legal ngal fof no fotirno. A faami? Mbaɗa ɗum sécuriser. Si le faut ça, ɓeyda élément. D'accord. C'est promis? Oui, chef. Ok. Je peux disposer? Merci. Bon. Comme no kaldini no pamruɗa mi anda sa faami ko ñimmi haalande. Monsieur le commissaire, mbeɗa andi fof. Commissaire, téléji nana kala, radio ji nana kala. Wuro koko boni, opération et dégrégation. An ka kan arwa ka policier min komi ancien kadi mboɗo wawi opération. De oɗo fontomi hay ɗo ko commissariat wona mansa an hayno natande hay fuggata ngara tan guirñoɗa dama comme ça aɗa wulla aɗa luuka et puis holko minamami heɗomi ɗo ko min haalata waɗe anani ko alamami que ça soit la dernière fois ni mbeɗa haalade jam te an ko minamami oɗo comportement holko minamami ɗum ɗo eyi oɗo ko tuba ko nde commissaire Sall ummotoɗo nde ɗalnimi tuba kadi siɗen ma o ko ganduɗa hoore ma ko daf kanum ɗalnimi ɗum ɗo oɗon noon laafaka noon ko nde ko ganduɗa hoore ma ɗo commissaire Sall sankiɗo nde ni woni ƴettimi laafaka pour ewo ya aɗan ko ñimi aɗan ko gaddirɗa ɗo aɗan ko gonnuɗa ɗo ya toppitoye balɗe ɗi mbaɗna ko mata ya Balu mais woko kanga ɗo hein seeɗeɗe ni ɗano wawi wutude ni putain. Et monsieur le commissaire, c'est qui lui? Oh bon o ɓoyiɗo d'ailleurs ni ɗum tawi mo inniri mo noddire ɗo ancien mandat bon ɓoyiɗo ko ɗo tawmon te aɗa d'habitude kadi ko way noon sa ari ko nokkuji baaɗi ɓe tawɗa ɗo ɓe
il faut goppiraɓe noon par ce que kadi ko joom galle maaro kadi ko dañat ɗo kadi kanko début o mbiɗa sikki ko PV ji o waɗatno ɗo kanko windanno PV ji quoi finalement no o ɓooyi ɗo minen ne garmi ɗo to gaccimomi ɗo eyyi mi aɗa ni kam vraiment o so wi ɗon mission en korto en de toute façon mbeɗe sohli monsieur le commissaire mbiɗa o mbiɗade non kisma ti black ou quoi non mbeɗe sohlimo so anni mi mbeɗe sohlimo ko gonga wonko hawde seeɗa gonɗo hen mi yii mbeɗa andi fof o teyande mbeɗa andi kono noon wona ngal bangal cohlirmom ko ancienneté makko ok duuɓi makko o tawa hanki o tawa hande mawɗo noon ko anda ɓeydane ko ɗon cohlirmom mbeɗa andi so tawi a jaɓani kam a totti kam wonko mbawmi heɓde e makko ma wod ko nafi en so Allah lamdo jaaɓi ok t'inquiète pas monsieur le commissaire aɗa andi wona maire tigi noddude min nene en tant que citoyen man waɗen foddam ha timmo inchallah e te kolguel ƴakkata awdi inchallah de toute façon minne kadi vraiment mi tampi oɗo mission dossier oɗo kam jiɗmi ko tan fo e ley voilà donc ko ɗum tan voilà mbeɗa andi fof ok donc miltima sabu combien bien sûr Allah jarama merci Kisma Nan. Naam. Digi mission drogue et crime. Moussa ɗum ne mawni koy. Nan ɗum woni liggéeyam ko sauve de peuple o ɗum woni liggéeyam. A haali gonga mawnani Allah kono an kam ko joni garɗa e commissariat ɓe tottuma oɗo mission ɓe mbawan totta ɗum waɗɓe ha ɓeyda wode toon no feewi. Raison pour laquelle commissaire o hooli kam par ce que mo jogui am confiance kadi ko ɗum woni liggéeyam. Moussa gila mawnam sanki oppide kam e ma a waynani kam hay saha goto te kadi moyani ɓiɗɗo hay ñalawma goto te kadi oto hul mbiɗa duwanima ha e yeeso Allah haade noon ko liggey te ko aɗa waɗi opte mi duwante tan so Allah jaaɓi te kadi ko jam tan dañta hen inchallah jimmi noon ko sa ummima ɗo henna jaaha halifa o mbaɗa feere hokkuma duwa o nande sa lelimi hakkille ma deeƴa mission o kala no wawi wonde ma waɗɗum ha feewa inchallahu rabbi mi hulani saabu ka mbarodi a jarama daniya eyyi kay Allah waɗanno jaam e moƴƴere presnima Allah ene raɗum aduna ko noon ko wuuri ne jibine e ko maayi ko maayi ene jibine e ko wuuri wonnam duwa hay so nene baabe no moƴƴi neɗɗo jibine rutto nimsita ƴeew seydi ɓi haalifa jinnaɗo ko moƴƴi Fine TV hokkando on série mon Zeydi le fils du Khalifa.